Ardiiɗo lesdi Najeriya Bola Ahmed Tinubu omtan kompaniji hendu gas feere-feere tati ha lesdi ndin. Ngomnati Tinubu lorni hakkilo ha fesinalgo ummatore lesdi Najeriya hendu gas ɓaawo ittuki wallinde dow nebbam petur ha lesdi ndin. Hunde bo nde waddi nawirka nebbam petur majum be nanta kare fuu ha lesdi ndin. Kanjum waɗi ma ngam hoytinango ummatore shanu jahale, ngomnati wurtini taskara ngam ruɗɗitiggo motaji kutiniroji be nebbam petur yago hendu gas. Omtuki kompaniji man ɓesdan fesingo hautade be hoytingo hendu gas ha Najeriya. Kompaniji tati ɗi ɗum timmini kuɗe nyiɓugo muɗum man hauti AHCL Gas Processing Plant 2 ngonga ha Kwale nder diwal Delta. Kompaniwa majum heɓanan lesdi Najeriya e tirgel hendu gas ko hewti miliyon 200 ha nyalade. Sai ano Gas Processing Plant ngonga ha Asa o Haji nder diwal Imo nga hokkata e tirgel hendu gas miliyon 300 ha nyalade. Sai ano Tataɓa nga hokkata e tirgel hendu gas ko ummani miliyon 600.